yardata adi heewi ha gallam ɗo gallam ɗi ɗo wona galle ma de ɗo ko gallam so yimi mbiɗa wiyema telowngol ɗum ɗo gallam de wona addata kam yara rek appartement ma nani appartement leydi ndi fof min ɓuuri mettude ma a rewe ko mbiyatmami ko walla jaa yar e mbasa yarde ataya me ɗum tan ala ɗum ga ko mbiɗa wela ɗum ala ɗum ala ɗum ko mbiɗa wela ɗum an o lataya assalamu aleykum aleykum salam mbaɗɗa baba a selli kay jam tan alhamdulillah an woni wayrede ba jam wayre jam tan alhamdulillah ko jam adduma ɗo wona jam so kala kalis ko ɓoyima yoɓe wona jam yo won mayde mara wona mi wona baɗi wonano ko neɗɗo ma o wona neɗɗam de hitande hande he heɗo mi haaldani ma Wonde mi haalde ma hitande mi rewma kalis waɗi fere kalis wara ganda par ce que ɓooyi joni mi yoɓani ɗum tan woni hen ala neɗɗo ɗum ɗon ko haalde ɗo ande ko mbeɗa kam ɗo ɓamata joni mbiya yoɓata suko est ce que an haalamani halam nen kay walla tinande min ñamdirta kalis o de ala o gorko mo ɗo sa rokkatmi fota ñalmat ɗum o gorko mo ñanden on hecci kam ñanden ari ñanden ari o yimo yom hokkum yom lumo ña sappo eyyi ngaari makko keeci ƴen negge makko hen eyyi o sooda wogge o watta ɗo tan place ako jawdi jeno nda ndeɗo penani an itti on kalis mi hokkimi gani an jongo so kande ngere fof ya yalti ga tan debbo ma yima yalti ga feewi ga feewi ga samba mi yoɓani kiridam ala wat jam jam jomama kalis mo mi yoɓatamo de a yoɓatama kalis ya wullutoyo commissaire yo ya luukoy wullutoyo wona wullitoyadde yo luukoy mami fee taw mi memanima sa figam tawa memani kam mi fima taw memanima haalan fof bumsuɗam fof gasi haala ko wona Allah ko fof kafe jorde sala jabinana ara binama akkamana haala a yarta ɗum jamma ñamade ko yoɓeten on ɗo nemitaɗe ɗo kalis ma tan mbiya yoɓata donc hannde oɗo mission woni toon hannde quoi salamu aleykum waaleykum salam jarama de machallah a selli kay alhamdulillah awol mo mbiyata manda monsieur le commissaire kañum awon chef o hitande mi rewɗo neɗɗo ñawi sappo hitande hande mi rewɗo neɗɗo kalis mi nani jiiɗi mi nandi koye temɗeɗe bumsoɗam ni jogoto bonde ni affaire ñamande mi rewi mo wiima kam kasam ɓe kala mo mbirami mi mbiyamnode mbaɗo annda séria haalata neɗɗo haala awo ɗum o yiɗo hay min séria ne dow hooram a ñalmimo a yaremo ko l'islami agal o jaɓani so Allah jaɓi mami hokke papier kokkamo mbiyamo waata so salimo kono gollanmi ko jangganna kam kada naata bureau ɗo concation wiyamomo nodda ɗo no foti temen mais ya ngara so ari après mbaɗen ɗum récupéré quoi karo ficca yimɓeɓe ne kawni hen bamon haaliseji yimɓe tan mais ganduɗa minen min jooɗiri ɗo o taggue saria hay goto waɗa wadde e goɗɗo innamade ko hayso neɗɗo yennima welaka ar min goni ɗo ko ñawde gonga tan inchallah lowngol noon samba garɗo ene wiyete ñamade mum ñamade ko jam jam watte min mi hulani ko ɓuuri o wigo lebbi sappo mo rewma lebbi sappo assalamu aleykum waaleykum salam kono mawɗo concation ala concation kongo kene wona min kay min kawran ɗum ha son kawranga a hokkatmo de so nanggui ga so naggan ngaji mo ko ɗon concation police min mamam Allah min boti waɗi bone aw min haalni kam probléme min woni wawi nadde par ce que ko yette accimi haalni yam bokar mako ay binduɗo hokkuma haalno e bammakko ana haajo hakkille ko jawdi ko haaju a jarama ala aɗa waɗi département a jogui probléme hay probléme goto hay probléme ano ko jibinami ko mi hulani fofo ala ko waɗi men hay goto ala ɗo hande wayi salamu aleykum voilà c'est oui tewno mo ɓuri kono mo ɓaatuma laaƴi o ɓaati ɗum ha laaƴi o seeki ha laaƴi garoɓe ko yumnode gara garda kala mo waɗa ardu hulani ala fof ko haalani ok allons y
parce que yarande kar jogi problème minen de commissaire gonnen do kallo e tinu emo jogi police al ba accanam haal commissaire min wulan commissaire sa accanam haal commissaire mi mami ɗum commissaire commissaire man aw ay Mada Noi Asofan Awul Momos Aman ngala be Awakanum papio Abonnez-vous.